Jam e kise mon, mi salmini kala hawruɗo e oɗo vidéo. Janngen nde winndannde oɗo nani, jonna on haqqil seeɗa. Wo des intellectuels, des cadres et aux autres ont fait des propagandes des années. Ils n'ont jamais été reçus, même par un directeur. Mais les illettrés qui font du bruit sur les réseaux sont reçus par le président, ses ministres, avec honneur. Quand on vous parle, vous dites que nous sommes aigris, mais la vérité saute aux yeux. La promotion de la médiocrité, mais il faut reconnaître, Paikoun Saré est un phénomène. Il a réussi où plusieurs ont échoué. Haray to mi salmini on, haray ndaare nde winndannde oɗo. Wo intellectuel, ko faamu maɓɓe non ko woni intellectuel, ko yahuɓe ka école, heɓi gannde, heɓi diplômeji, tawata wata moƴƴinde ko wiyetee pontiri, wata moƴƴinde hay kirdan, wata moƴƴinde hay sokkitirku noppi, wawata moƴƴinde hay fiilu, hay huunde ko waawi ka ngurndan alaa. Ko fii tun janngi e tablowal jonnaama diplôme. Ko ɓen o faandi intellectuel en. Cadre ɓe, jannguɓe, waɗi ko wiyetee licence, heɓi diplôme licence, master, doctorat. Wo ɓen waɗi propagande. Awa, ɓay tun ɓen no waɗi propagande, ɗum holli wonaa ɓe intellectuel, wonaa ɓe cadre. Ɓen wonɓe waɗde ɗum, ɓe nde winndannde nde winnduɗaa, ɗum holli wonaa ɓe intellectuel ɓe, wonaa ɓe cadre ɓe. Un vrai intellectuel, jannguɗo anndi valeur ko janngi kon, o waɗataa ko wiyetee kon propagande. Tentini des années, ko fenaande ko winnduɗaa kon. Ko ɓen ɓuri wonde médiocre e ɗi o mo wonɗaa cukkaade ɗo. Wo ɓen e waɗde ɗum haa hannde, wonaa ka présidence, wonaa ministre, wonaa directeur, huunde waawi yiidude e maɓɓe. Wo amma ɓe janngaa ɓen, sifa Paikoun Saré, ko ɗum o faandi, ɓe janngaa ɓen. Jooɗiiɓe no waɗa yolto yalta ka réseau ɗo, wo ɓen ɗon dey, ɓen ɗon yiiday e président on, waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wo si meɗen yeetaade on non, on sikkay men wonu aigri. Mais ko woni goonga kon, no diwi gite mon ɗe. Voilà, promotion de médiocrité, mais il faut reconnaître, Paikoun Saré est un phénomène. Il a réussi où plusieurs ont échoué. Ami anndinte, an wonɗo ɓaawo o winndannde ɗo. Lagine, leydi men ndin ɗo taw. Ɓe ko winnduɗaa titre ɗon, cadre, intellectuel, ɗuma. Haa hannde laamaaki ndi leydi. Sa anndaa mi wowlani ɗum. Kadi ndi haa ila ndi wi'a Guinée, ndi hewtaali on niveau ɗon. Ndi alaa hay on niveau heɓugol des intellectuels. Alaa, alaa, alaa. Si tawi a yawan Paikoun Saré capacité e kattal ko o waawi kon, ɓay annda diplôme o waɗi men yi'a. Si a annda nous sommes dans un monde visuel, hein? Piiji ɗin ko yo weeɓitugol aduna on fof, gere Iran on ɗo holli en ko honɗum wiyetee média. Waawgol weeɓutugol hay penaale hoolina ɗum yimɓe. Si a annda hannde ɗum no hitti laami ɓen no hatonjini sifa ɓe yimɓe. Détrompe-toi. Ɓe hatonjini ɓe ɓuri an e diplôme humma fenaande. Ka huunde bugetee, guluuje yimɓe ndaara. Woɓɓe hoolo, woɓɓe sikkitoo, laamu no hatonjini ɗum ɓuri diplôme ma penaale mo jogiɗaa. Diplôme o moƴƴintaa fiiluwol, moƴƴintaa huunde, diplôme médiocrité, diplôme beppaale. O fof ɗon anndi diplômeji ɗi. A Paykun Saare ko waawi kon, ko o waɗata kon, e onon wiyaaɓe cadre ɓe on wata waɗde. On wata waɗde. Si tawi ɗon faala hewtude ka o hewtude, o waɗe ka o waɗata ko yi'on son hewtoyta. Waɗi vidéo, mana mana heɓa 50 000 vues, 100 000 vues. Ndaara si tawata a hittata jooni. Si a ƴetti hoore ma a naɓi ton, a taway hiɗa hitti, hiɗa mawni. E kadi wonaa mbawdi makko tun naɓi mo ton, ko sabu naɓi mo ton. Ko sabu e yiɗi makko e faale makko, rien que ça. Ko sabu no Lagine ɗo, sabu no ɓuri carte d'identité. So a yi woɓɓe jannguɓe a wi'i waɗi médiocrité ma waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo hewtoyaali ɗon, ko sabu woni ɓe ala. E kanko non ko sabu o heɓi. O heɓi sabu. E tawi himo wela, himo faala, e ko yiɗi makko woniri no faalira non. Rien que ça. Si woɓɓe jannguɓe ɓen, wonɓe ɓe wiida ko intellectuel cadre, waɗi propagande hewtaali ɗon, ko parce que ɓe alaa sabu. Awa kanko ko sabu o heɓi. Yalte wi'ugo yimɓe ɓen jannga. Ko ko wonɗon yahude ka lekkol, wonaa ɗum woni ganndal. No woodi ganndal ngurndanyanko jam. Payku Saare waɗi Mauritanie, o waɗi Libye, o waɗi aventure sattuɗo, o waɗi Sénégal, o naɓi ngurndan ila paykuyaagal, o naɓi caɗeele moolanaaɗe. Mo mari ganndal e nder ɗum. Mo waawi profitude ngal ganndal ko hocci e nden tampere makko, o yaara yeeso. Ngal ganndal no ɓuri jannangal Sunjata Keeta ɓorno ɓoheyi, oo ɗo ƴawruno ɗo, Samori no jogino kaafa, ko jugu faga ka wiyetee mort des ennemis, ɗum e ɗum. Jannguɗo ɗum e jannguɗo tampere mum nden, ɓen no waawi, ɓen wonaa gooto yiyata. Yalte wi'ugo yimɓe jannga, ɓe no janngi. Menen Lagine ɗo men yal jannguɗo. Ono wi'a ɓe no janngi, menen mi yal ganndal mon ngal. E cende ɗen fof, fus ko duncuɗon alaa, ko nafuɗon alaa. Fus on nafa. Si wonaa ila ɗi école professionnel ji fuɗɗitaa ɗo, alhamdulillah, hannde a heɓay jeune jo guinéen jo ara wattana ma courant, ara pentirana ma, ara waɗana ma carreau labaaɗo, ara waɗana ma, darnana ma suudu labaandu, hein? Mécanique. Hannde ko barki Allah e ɗi école pro, ko ɗum woni ganndal. Ko heddi fof ko peppaale jokka école fenaande. Ko ɗum ɗum nafi. Toon ji diplôme pu'aale bonɗe. Hay huunde ko gaynuɗon alaa. Si wonaa bonnugol haqqillaaji yimɓe, faaminana men kono hara meɗen mari miijo moƴƴo ɓuri on. Hara meɗen jogii ideeji moƴƴi ɓuri on. Onon wo ko wonɓe cadre. Tawa taw alaa raisonnement nafoowo hay hoore mon. Billahi wallahi tallahi. Menen ɓe muutaaki ɓe niyeɗa, meɗen mari ideeji nafayɗi men nafa hay leydi amen ndin. Onon tawa huunde saare aduna. Ko duncuɗon alaa. Ko yaɗo woɗo wola cadre diplômé penale. On s'en fout de vous. Kono nafuɗon men. Fus on nafa. Fus on nafa. Yalte e cuubugol gannduɗuɓe école aduna ka men Gine ɗo. Fus ko nafuɗon alaa. Fus on nafa men. Fus. E menen non men yehi ka kaso, men tawaama, men yii no woni ruulirde piiji ɗi fof men yi'i. Fus on nafa ndi leydi. Si wonaa yiltirgol jamaa on ɓaawo. Hay miijo moƴƴo on alaa. Miijo moƴƴo on alaa. Ko yiya ɗo wonon koye foyle ma won koye ka réseau ɗo, ɗon jooɗi. A kaari ko illettré, kaari ko ɗum ɗo. Illettré. Payku Saare ko illettré. Waɗo vidéo plus de 1000 et 2000 personnes ara. Ko jannguɗo mon hombo wawi ɗum? Vous pensez que ɗum ko ni tun heɓorta? Ɗum wonaa ganndal, ɗum wonaa ñeñal, ɗum wonaa courage non. Ɗo jooɗi, non, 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 ɓe jannga, ko ɓe janngi. Hay mo jannga ko waawi ko ngon dunca. A ɓay ɗon janngi, waɗe vidéo men ndaara. Waɗe yewtere, hay si ko aaliinde, men goɗɗo ndaara ɗum awa si tawi vous êtes des vrais. Ko ɗon janngi, honno jannguɗo? An tigi o winnduɗo o poste, ɗon kanama. Ɗon kanama. Ko ɗum jooɗorɗon ka réseau ɗo. E windugo, hara nde windande ma goonga, onon jannguɓe ɓen, so naati jooni jannguɓe ɓen moƴƴa, naati saatugol nden ko winduɗaa ɗon, ɓe yaltina e fotiji ɓuri 100. Tawata tu te fais comme ka ganndo. Hiɗon ƴeewta winduɗo français wono janngi. Vraiment, yo Allah ɓurte walde. Jooɗe e mokago yimɓe ɓen. Sikkon fus ɓe waawata fii ɓe yahaali ka lekkol. Fenaande. Wallahi fenaande. Menen mawɓe amen sincino o dawla Fuuta. Ɓe meeɗa windude nattira ni francire. Ɓe sincino un état théocratique. Wallahi billahi, ɓe sincino dawla. Tawi kadi ɓe mari vision ji, ɓe mari porototo. Jooɗo hannde inna goɗɗo illettré, jannga. Ɗo de ɗon. Ɓe noomi mo jooni conseiller ka présidence ɗon, on tuma on annday ko jannguɗon ko honɗum nafi. Ma ko honɗum ganndoy mon meere o e nafi. Yaltee ɗum. Aybingol yimɓe, faamingol onon hiɗon janngi. Tawata on gaynay université, jooɗoɗon jiɓoɗon wo ko gero. Fii mon no yurmammi. La ilaha. Ye, goɗɗo jannga 18 ans l'école. O waɗa kadi université, ko wiyetee université. O gayna, o jooɗo, o kadi ka reedu, o jiɓo wo ko no o gerata ngurdam makko. Onon wiyon men ɗon janngi. Onon ɗo waawi men wiide ɗon janngi. Menen hay ɓe yaha lekkol ɓen, meɗen anndi ko honɗum men duwa waɗde fii no men wuurra. Onon gaynon école, gaynon primaire, gaynon collège, gaynon lycée, gaynon université. Jooɗoɗon, miijitoɗon. Ko honɗum de mi jokkata? Wo non ko onon janngi. Ganndal waɗaali. Kono goɗɗo waɗirta université, tawata naa ko o waawata gollude. Ɗo lanndi on. Pour quelle raison goɗɗo yahata haa université? Ah, min ko science math mi waɗi. Min ko mi anndaa huunde kaari e huunde kaari mi waɗi. O gayna ɗum, tata huunde ko dunci ala. Tata ko jooɗo goɗɗo okkora mo e soƴƴaare. Tawa ko e jooɗo goɗɗo okkora ma soƴƴaare. En no comparé, onon e sortan université on, ɗon comparé yawɓe jooɗotooɓe waɗa live ji. Wona makko so en annde. Vous pensez, anndi on faama nafoore yimɓe ɓe, on faama importance jama o. On faama puissance réseau. Ko ɗum waɗi on neeɓay wonde njofooɓe. Makko so en waɗooɓe vidéo 5000 personnes no ƴawi. E ɓen hannde ko laamu no woodi ko faalaa yo takko mo hetti sifa ɓe. Paiko Saare hannde ko bulgotoo mo ɗo, hay so bugike vidéo ko mana mana, 20 000, 30 000, 50 000 vues. On sikka laamu alaa haaju e ɓe. Si ɓen no mari haaju e laamu, ɓe ɓatoto. Yaltine hoore mon e on dayre yandi. Si tawi onon ɗon janngi, waɗee ngal gollal men yi'a. Maa yo men yi'u ko gayɗo. Hay piigol biriki on wata. On wata piide e birikire. Wo non duuɓi 18 ɗon janngude école. On, dans un continent le plus pauvre au monde. Onon janngon primaire, collège, janngon lycée, jooɗoɗon, yawon université kadi, tawata na pratique fus janngoton. Ko fempagol haa jooni, A plus B est égal à ɗum ɗo e ɗum ɗo. Penaale bonɗe. Yaltidon e diplôme ji fenaande. Onon ko honɗum nafoton? Ko ɗum waɗi on janngay jooɗɗon. Lansiiɓe mon ɓurɓe ɓen e affaire ɗaɓɓugol laamu. Ɓe alaa ko wiyetee e nder ngurdam maɓɓe ɗam, ɓe alaa golle fus ko ɓe waɗi, ko ɓe wata weeɓitande goɗɗo. Hay huunde ɓe gayna. Fus on gayna. Onon wonɓe ɓe wonɗa traitude ko onon woni cadre ma intellectuel yolto yalta, no woodi mo wolanta ɗum. Ala na menen Guinée. Wallahi billahi, menen wolanta men fi intellectuel cadre. Gasa no woodino sonnaajo tawaaɗo e adiiɓe dogingol fusée ma avion. Eɗen nani histoire ɓen non, ɓen non ko ganduɗuɓe. Doginɓe avion je, Guinéen ɓe doginɓe hélice, wiirinɓe hélicoptère. Waɗuɓe piiji gollal gandal. Mais honto gandal woni? Gandal ɓaawo kuuɗe. Inni, ɓe ngonno jogii diplôme ji fof. Honto gandal ngal woni? Hannde ko formation mo waɗi ɓaawo mi wonde ka kaso, kon formation o woni heɓirde 500 000, 200 000, 300 000. Hein? On formation makko. Ko janngi non ka lekkol fof, hay ko ɗum so miijitike o faalte feetude. Jon kon ko janngi ka lekkol ɗon fof, honto ɗum ɗo woni? Miɗo lanndi honto ɗum woni. Ko Miyazo waɗi, honto ɗum woni? Anndi. Salmini on, sukaaɓe, onon enen ɓe muutaaki ka lekkol. Wallahi, taw jaɓu goɗɗo manta, goɗɗo no janngi yeeso mo nani. E kaari en no janngi, e kaari ko cadre jo. Watta on jaɓu ɗum few. Ɗo woni cadre ɓuri o. Vous êtes cadré plus que le sauvage là. Gasa onon ɗo mari hay rewɓe ɗiɗo. Ɗo mari ɓiɓɓe njeɗɗo. Ɗon encadré ɗum fof. Hiɗon yanngaade, ɗon dépensude ɓe. Fi Allah. Ta goɗɗo coobe yeeso mon. Ah, kaari ko cadre. Kaari ko intellect. Ɗon ɓuri on cadre yaaga. Ɗon ɓuri on intellectuel yaaga. Ɗon ɓuri on ɗi jeenay e sappo. Ɗon ɓuri mo gandal. Ɗon ɓuri mo faamu. Ɗon ɓuri mo anndude aduna. Ɗon ɓuri mo ɗi fop. Voilà. Ko yahu ko e lekkol fenaande. Jooɗiiɗo dunca hay huunde. Sona winndugol français aybina yimɓe. Salmini on. On jaaraama.